on the TV. Tit on the TV. Edige du tit on the coin. Sipi, Tedubi, Hedi, Veranda Gurdam, Bandirabe, Yibi, Onkobe, Tit on the TV. En calmini goto kala do woni kala do wondiri kala bi wondi kala bi de namdo bele o do ne jam minen gal alhamdulillah minen jam non yo jam boy dum o tigi ko weltana do no feewi no feewi no feewi kono non hay sino stay na do awade commenter wureji do wada like wadi ko fedendu ni wadi fedendu ni so tay video welima a bojjat e fedendu wandu ni do so tawi non video welani mo roy bojji de fedde du wodo du yenn so tawi kede aussi ala jogi ko batta commenter ala jogi ko batta critiquer critique positif pas négatif mbawa tigrigi windande non so tawi kede aussi won ko podden halde en kalaani ha joni ada wawi windude so tawi en jidum jewen rewindade jewen wodde hen wittoji mbele den bawa addande rendongo mbele no naftorade tigi hande non ma en nayro e fannuji fannu mo ngadoto nayerade wo ko o mo ngandan dawore ma woni Idrissa Gane Gueye footballeur équipe nationale mo Sénégal ko non club mako ko tontu Paris Saint-Germain sen ngumi mo don alay sago ma en ngartu e kutia tiagal no wadi démissioné tontu TFM e tiagal dum don haluluji kewdi njalti kono non dum fo e wade non so tawi en ngummi mo ton alay sago ngarten e nokku men tontu fouta ngaren e dom ka won ko tontu bonji kono kadi ma en ngartu e cumu wongu tontu ha joni boggere e der commune mo dum golaw Tit on the TV ngaraten ko Idrissa Gane Gueye Idrissa Gane Gueye eden gandi ko joueur équipe nationale mo Sénégal kono kadi so tawi ko tontu club o woni ko Paris Saint-Germain ngoldo watti cili didi ko Idrissa Gane Gueye saloto bornade mayo mo gandanda horema ene wadi couleur LGBT woni couleur debati gorkati yam ngam wadde dumen promouvoir en ji non en réseaux sociaux di ko hala mako halate benen bi je suis tout court avec Idrissa Gane Gueye benen bi tigrigi Idrissa Gane Gueye ko fierté Afrique fof ne fotri kono kadi ko fierté dine l'islam ngam Idrissa Gane Gueye ko fini tawi ko Idrissa Gane Gueye dine mum o fijirani dum ko dum wadi ha hewbe njaltini fotoje don do gananda horma do hajoyno makka hewbe njaltini kadi a joni nate makko do juudi e sajjade o mo juudi di e mi yiko o mo jogi deftere alquran di karim haadani don kono non dum fof e wade non Idrissa Gane Gueye wiyani wonde bornota ko mayo o ngam mayo o numero o woni hen ko drapeau LGBT woni debati gorkati yam no wi wonde o juani de o wi wonde hadi mo zude ko mo jogi problème familial o mo jogi problème do bangi besngu chadele do bangi besngu dum non en tiafti yidu dum do bangi football ne tawno nyanden Cristiano Ronaldo ene fonno ha joni jude match mo ganda mako match baddo important kadi ko match mo gandanda hore ma yimbe be fofe ene panno dum hen kono tiagal ne debbo makko jibini funebe en gote ruti woni mo sunare ko dum hadi mo zuude o don match wadde non eden gandi neddo wa wonde ha joni metere wona e der terrain te kadi eden gandi terrain ko fartangi e belam wawat ma wadde ko jidda wadde hen ko dum ko gedal kono non hewbe jaggi wonde ko kanko Idrissa Gane Gueye hadi mo bornade o don mayo ko mayo o woni couleur LGBT ko so tawi ko dum don eden jade makko so tawi wona dum don eden jade makko kono non min won fannu mo jimmi ardude hadi kambe Idrissa ko hali ko woni mediaji nanton e ndro don tuma njadani exactement ko Idrissa hali ko kanyi min cikiran ko wonde hadi o salinoma bornade o don mayo hokki excuse
la même chose ko dum woni ko watti wadde non sénégalais ji di so tawi wonde ben kali dum don be darima be njaltini fotoje mediaji dine kala ene biya wonde aha Idrissa ko wadi ko hunde de foti wadde e ndoro don tuma eywa dine o ala ko jaranani mo te hunde fof on foti wadde goto fof ene foti jittude exemple e makko ça veut dire ko wonde be ndoki be to gonga be ndoki jabe ndoki be to gonga so tawi ha joni journaliste ji darima kali hono ka don hala kambe mediaji gondi do henedi wala gondi der afrique di holko fonnowde darne mabbe ko yobe ndokkir yeruuji takibe wiide wonde Idrissa hadi dum bornade may o koko woni couleur lgbt ko dum fonno wonde namdal don kambe ben jiba gaddata yeru be ndokata yeru ne tawno en jiani e der mediaji he wala en jiani e der réseaux sociaux te Idrissa gannage hoore mum jeb yalti wadi sorti wi wonde aha hadi kam bornade mayo o de koko numéro o woni drapeau lgbt donc non kambe be gaddata preuve ji di ganda hoore ma hol ko tagi bi dum non halde dum non ça veut dire que hay sino so tawi wonde sanction ene woda hen wodirta do banga koporeje walla wodirta do banga goddum sona fawede ban kono non diine eden gandi ko dum wodi ko jogi battane te diine eden gandi kala mo ala dum a wana haydara dum wari non diine ma yo jarane darade e sirnginade ngam tigirigi yibbi yolde diine ma mbasa danje ma fartange do bawata rewde ha mbawa yolde diine ma football ko football Idrissa yarani ton pour wadde promouvoir gour jiginaaji woni debati gorkati en wala drapeau jumen Idrissa yari ton ko fukku ko ngel yari ton ko gollade yari ton aussi ko meccal mum so tawi non jamaano ko ko yulwil findiri gede mojje de bonde de fof ko ko natnatondiri joomu men jogi ndimaago wiide wonde min mi wadata dum toujours kambe be jaggiri en ke en boccode kambe tuubu ko be be jaggiri en ke en haanga be jaggiri en ke en haayo joni kurjuru sababu ne so tawi wonde be jidi wadde hunde goto e men salima wadde de don hunde be biyata wonde ko saleni maame be valeurji mabbe mbate ko kambe tan jogi valeur enen en gala valeur enen en dro koy men no be jidiri wadirde ko e ko ngandanda hore ma enen diine men rokkani en wadde dum ne enen ne eden jogi droit salorade dum don sababu do wonde diine men jabaay dum ko gedal fo mbaten na ki laaji men mo wadde non haadi ko valeur mabbe kambe rokki be waawde wadde dum don kanko ne valeur makko en rokki mo waawde salade dum don me be cikaratan wonde ko haadi ko kambe baden coloniser ne mamiraabe men badirno ne mamiraabe haajoni mabbe badirno poggi e daade mamiraabe men ni kambe ne ko hono non be potiri wadde poggi e daade men hay sino so tawi wonane waano ni way be badda dum autrement dum non ko dum woni goto men fof ko foti salade woni darnde men non ko rendudo wona habbere wotere famde wonde so tawi ngonande habbere wotere en gonat peccor te kala ko fecci tela te kala ko teli webo songudi dum non so tawi wonde ko sababu ne mayo o no wayni e o don couleur tigriga joni badado e makko mo gandanda hore ma Allah yida anda bijo Allah yida ko dum hadi Idrissa ganna gey bornade dum yo andude Senegal fof nana tiagal mako 14 millions d'habitants fof nana tiagal mako Afrique fof nana tiagal mako te kala religion foti wonde ko tiagal mako ne tawno moni kala ko kanyum sembinde ko woni ko wawa hokkede gedal so tawi non aussi ko problème familial o mo jogi hen droit ne jouruji goddi jogori hen droit ni on wadi non hay goto to meme Idrissa ganna gey min ko me Idrissa ganna gey kono an jebo o mbadandi aussi ka Idrissa ganna gey dum non en fof denden mbadon mo soutenir en ro non fannu hay sino ko hande presque jon ko vacances be goni hay sino ko hande o jetti avion arti kala gondo do hen diine l'islam benduma ada foti yaade ha to aéroport kollita mo wonde ko wadi ko ko ane mako gondi dum te kollita mo wonde diine l'islam ne sohli wabe ne mako so tawi en gumi may Idrissa ngarten e won mo ganda da hore mako kanyi woni Samba Sine inde burnde lollude e do buri andirede ne woni Kouthia
kucha non en ngandi ko comédien mawdo te kadi wadama comédien burdo wawde comédie en Afrique o hebi odon araray kanko kucha te kadi journaliste suji badi déplacer tonto États-Unis d'Amérique sanga election États-Unis d'Amérique wono en rodon tuma o wi mo wadi mo odon dey hokki mo odon concept wadi mo odon dey ko yusundur té kadi e ndar sorti ji bokku di fof vraiment mo yette hen yusundur fi o jogdaki problème yusundur jogdi problème ko bubundur ne tawno holliti yusundur ko 91 o fuddi a joni yarude mo no wadi dum don de wadi dum koy olof o wono wadi dum e ndar demgal gongal sabu dum kucha il faut pas men aussi ne jogi nationalité française en der sorti ji mako on do halidum do bayade bition ko directo wadano en der page mako Facebook kono non dum don fof bendani mo bendimo ko leydi ndi ben be gandanda hore ma wondi be stress ben be gandanda hore ma hande hakkilaji mumen fof ene owi ngam chadele garoje en der leydi ndi wala ngam chadele garoje en der aduna o kanko e hore mako jetta information ngaji woten jom woten imur woni jalni ka endro non tuma ha ben jijjita wonde chadele de gondonde ben be gandanda hore ma ngoni ko hopital cellani ben nyamra rakoraji wala goddume goddume ndro non tuma so njima jijjita kono rafi mo gonduno dum aussi c'est pas donné à tout le monde wadde non comédien ko do tan jiyata comédien wona comédien lato comédien endro don tuma e ndero don comédie mo wiyo so yalti o jattra ko taxi o jom hodoto ko der sudu en jom ni pour go jogo appartement mo ko problème hala ko non galle hala ko auto moj kono non sa yalti do hen ay hi exterieur wala bangeji goddi jiira ko comédie ji koy vie luxe ngoni auto ji joddi jogoto compte bancaire ni deb khalis en do non tuma ay wa village joddi jomel ko dara ça veut dire que comédie wana hunde toko sere ko hunde mawde ne tawno ito neddo chadele watta dum e belam mo kucha non ala mo yebata dum president ji ne jebudum khalifa be dine ne jebudum aywa kala neddo mawdo responsable der leydi kucha ne jokundirebum kala mo wadi imité sa yiyani kay wonde cikra wonde ko kanyum dari don gilay Macky Sall Abdoulaye Wade Madi Kenya Idrissa Seck et ainsi de suite wadde non won dokete Allah rokkimo en rodon fannu jonnon holko ni chadele de fof koy quartier général Omori ne Oussas Modou Fall yalti wi wonde ene yetta président de la république et jom sudu mom Mbrem Faisal o hebi rew wi wonde auto makko mo bondo o ko président Macky Sall sore ni mudum dum ko gedal o rutti wonde wi wonde so tay sukara korka ene hale sukara korka mo Mariam Faisal debbo président de la république rokimo o ene wawi wurde mo wala ene wawi tawtoyde tigrigi a joni mo wuri wadde non wana ujunnaaji sen belam mbien ko million ngaji dum ko gedal o wi non kala mo yida nande njettor president de la république et de Sénégal Macky Sall yo fa Éthiopie wala fa Burundi wala fa Côte d'Ivoire wala huppa gaz ma mum jodo hen Bandirabe won ko hawni quoi dine l'islam kala darini dum wala kala jangino dum ene foti accude gede aduna tiagal wiide wonde min dolokaji di jogi mi di en rodon tuma e der lewru korka ko kala mo boddi mi hen mi bortat mi bornata ko dum e emission god ha lewru dum maye wala ngiya oustas wi wonde bezo ko min jogi dum e jungam Bandirabe eden jogi do oustasuji ko kanyum ngadi oustas Modou Fallen e television fouf wala e radio ko eno tayib sosen ko eno alun salen
usasa aliun salen e wadde wadde be jida e be don joomu men mbadi ha joni carrière mu men en kala e dine l'islam ha nana yet retret wala ha tigrigi mbadi lebi daneje en ron tuma anana ta muk joomu wi wonde bezo ko min jigi dum e jungam wala joomu en fito becce so tawi non wonde ada wiye neddo yo loto yaata oda laabi ko gonga ada jengi ko gonga ada andi ko gonga ada witti kono non won ko ngandanda hore ma sa nawdi dum e dinel islam tan yaadata sabu hay goto wiyata ene jitta dinel islam ene juloro dum wala hay goto wiyata ene jitta dinel islam ene nyaagoro dum dinel islam so tawi ada jengi no dum won comportement mo podda jogati us kanko non kucha wi wonde usa suji di ene poti njal ene poti ha joni wuditinaade yidde aduna ene poti wodade yidde aduna sabudum ko usasan njera e der korka ko lewru diine njia animateuruji di ngandanda hore ma njangani alquran nganda holko alla wi ene jettene ngardo dumen e plateau c'est vrai ko gonga hande so tawi wonde ko diine l'islam biiden gor fofé ne jogi ko jeyi awo de radio do wara animation et sa fami ku cha ruti wi wonde e der emission aji badatiidi e der teleji di ko woni tfm ko dum woni ko woni dss dum woni ko woni sen tv dum woni ko woni wolfajiri woni tfm korke ko quartier général e der wiide makko kanko ku cha o wi wonde ko woni TFM ko dum woni ko woni 2S ko woni 2S ko dum woni Sen TV ko woni Sen TV ko dum woni ko dum woni ko woni Wolfajiri e der plateauji mabbe di fof sa jeewi concepto ko goto ko inde ran certi te effectivement ko gonga ruti o wi wonde ustasuji di ko yumen so tawi wonde ene joni ustasuji ko gonga portani jabde animateuruji ngardo dum en taw non jomen kalra ko fewte dine l'islam o wi haadi biden ko korka won ko jidden jangginde hen bure korka hay ko nandi hen holko politiciens ji mbadata e derdi don plateau ji dum ne kadi ko gonga o ruti o wi wonde koy plateau ji men tan jiyata ustas jodo debbo jodo e ndoro non tuma ene wadi maquillage ene filaki hore mum ene wayno baadi di ngandanda hore ma gardi wadde concours miss ni taw ustas ene dara ena hala hala Allah hadema wiide kay aha Allah wi wala dum do majjani wala dum do fewani adani huccite ko gandanda hore ma Allah jabaani annabijo Allah jabaani dinne l'islam ko rewti dum ena harbini dum be do ron dum hadema halde ko akaso so wala hadema jangindu ko akaso sufa rettifi dum don taw d'abord wi aha de alay sago ma murdo dum wala mbayon no poddon wade ni ciuron terde mon a ko ardi min boda are e jangindu ko ardi min bo ara e janginde wala e findinde wala e hirjinde ko fewte diine l'islam kono ayat neddo omo jogi mo foti janginde omo jogi mo foti hirjinde e dor on tuma omo jangina ben yebo be taw non ko foti janginde kono nasara makko dum ne heewi hande e der teleji men di te effectivement gonga so tawi so tawi mo ndawi be kal gonga ko gonga labdo cer so tawi non kucha wadiri dum kono jogdi problème e pap cheikh wala no jogdi problème e modou fall oustaz modou fall wala ala o wadiri dum tan wonde ko liberté d'expression mo foti halde te kadi aussi ko humour o wadiri dum mo foti neldudo odon message te hay goto o halani inde mum dum je suis parfaitement d'accord avec kucha sababu no wonde so gogo yonti yo halé kadi gedal gotal ene woti goto fof ene jogi ko jeyi goto fof yo haade ko jeyi kono hande aron kat andude holi gondo nyaagotodo o e holi gondo tigirigi nyaagateede o sabu dum nyaagateebe ko kanyum en wonti nyaagotobe goto fof nana itti koporeje en ardin dum goto fof nana itti oto joddo en ardin dum goto fof nana itti galla joddo en ardin dum goto fof nana itti chumci joddi e pada joddi en ardini dum kala ne hebri de do gede ene mujj hay sino so tayena wasa hendi magum
ngatre hakilaje ndar koy mon te surtout an usas modou fal andude wonde yimbe pawma andude kadi aussi yimbe no kutoro halalujuma andu kadi aussi won ko kalno da e ndar hala ma so te mi ci ma tan artirama var ma andu tigirigi ko kalno da ko ene njaarano da ni ha yimbe be njidma kambe fof mbatte ma hakile woni rewbe worbe kala turda ko estutujuma yete e hande gal do jabbal gal jabbuda se diametralement opposé. Nous voyons là. Tes présents maquis sont tout à l'heure qui me corporeje, donc ma corporeje l'indi. Mboudam nanihen, mboudu kuchananen, mboudu godogod nanihen. Ça veut dire opter à souci hal de dom. Et hier sur Sénégal, faut ne fêter non. Fat hen diabuli. Donc comme ça, tu as eu une longue itron kucha. Manquement de professionnalisme dans les TFM. Voilà. Donc, sur ta vie, jogi matan kala kombel d'ambada. Voilà, sur ta vie, moi ne jogi matan kala kombel d'ambada. Dom yata. Te c'est pas la première fois. Kouthia ne wada démissionner ndar TFM yimbe ndoga hen koyde moj Kouthia art kono goldo lawol Kouthia wi wadi créer chaîne YouTube min seul seuse rek ko mi yadane Kouthia wana wadi démissionner rek hankanti kala to touruda e teleji di radioji di ko an wonko yete ala hala da wayaga da woytoro ga hen na e ko salaire jogino mi ni nangam no en jido hande Ahmed Aidara ne wadi démissionner ton to sen TV ni fini wadi créer sen mom e der balde didi balde tere sen mako dañi pili de 200,000 abonnés ko gedal aywa wadde non hay sinu so tawi koy odon fannu wala odon slogan jidda yaade ha sénégalais di njurmo ma mbaa wadde hen abonnés kontina wadde ko banano da ko ne tawno ko banano da ko rendo ngoni di wadum consommer kala do mbawda wadum yimbe tawertour wana hono ni hen su boyi sede yimbe be koy men koutete. Voilà, c'est ça. Té hande ar jogi opportunité wa ligade télé ju goddi. E dar Afrique ni wana ni tigri djam dar Sénégal parce que da way ko batta ko. Comédio ka professionnel hol ni on veut yimbe mada formé e dar on fan. Kono non di yadran hanga di kaba radio ji di ade wi wonde aha min de ko mi bitado ga ko mi badado ni ko battado ni be mi wadi ni dumen be ko dum woni ko jobi be non c'est pas la peine. Parce que han hande ka responsabilité ka neddo modo endre leydi ni. Wonde battaran oustad personnalisément. Ngo gadal su dum beni jehe mbade abone e der Kouthia TV o fuddima te kadi mo on yi gede badde faydo ngoni an kono kadi aussi ndento de ne tawno gila o wadi odon chen o yalti yi ay ndoron dum hewbe mbadi senuji ne mbado mo pirate en ndoron fannu Kouthia TV sa nati ma yi hen kewdi kono non ma mor wala non do afficher sen mako gondo sen mako so jehi badon abone ko ton o kontinte programme uji mako o wondo yahani hay radio woto o yahani hay tigrige tele woto parce que ko sen hore mako o yidi wadde dum non yalla walluma hen en ngartat e chadele de ngurden enen der koy men titonde tv e dije du titonde koy ni.